non bo mi do yetta derra o dokkiti dan bolide do yetta derra be hawtu be anokure de do fu ngam haabe nasihano ko e mabbe ha ko larani mas'alaji dina mabbe sakko ma mas'ala kanan den kun wan modum ko kaydi yewtan go dina meden islam noy kawai noka senditirta hakkunde sunna annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam walla dina man non no bi adama badurtu allah shenido be al adaji di o tawata ha asli ummodal bibbe adama en ha ngenda mabbe be yakeji mabbe adamin jiha dida babo mas'alaji daranande der al adaji di yimbe ngadata man be yakeji mabbe no be ngurdata man dume islam tabitini dume islam wayliti dume islam harmini walla dume islam sanjiti wo'itini jo'itinani be dum dewal la shakka mas'alaji do dum mas'alaji juldo hani andadi bal andugodi der kuje burdande wajib lisma godo juldo be ko Allah cendo farlidini do mako ngam dume derrabe bi adama jottoni o watta kugal hidde ko wadangal sey o anda kita magal kanjum Allah sheni do wi dole anden mo hidde ko dewen mo anden mo woni jawmirawo mo woni Allah sheni do dum de inde mako be sifaji mako to en andai mas'ala jidi do en timmiditta ha Allah sheni do jabane en dewe meden yo kanjum derrabe Allah tagi en bawnde o tagi en bo neli nelado o neli nelabe do ummatoje artube bo duudi heewi en don nana nelabe man to nelabe ngari do nelabe do mudum yimbe be Allah sen do neli nelabe man der RCC ko watta be potpotira be nelabe man be don no biya nelabe inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun min tawino babirabe amin be nufotodo na baba en dayi be tan yani mawbe mabbe artube be generation je nguri chotti madalan walla bo yimbe be ngurdino amma chotti kambe be don lutti do dunya wodi ko be ngi yimbe man garata yo annabo en to ngari do njoitina goddum bo ngailita goddum bo e biya dum dagata ko to dum wadi banni kanjum Allah sen do wi ha o wali mahisallah ha Allah sen do linga ko woni der erde bi be adama en ben be annabo en nela ha mudum man do to mas'ala wal gol annabo en ngari bi gol do yimbe senditito gebe didi ha mas'ala wal man tabi'iyan tilqa'iyan automatic yimbe senditito gebe didi wodbe jaban ko annabo en bi yamatangam dume wodbe bo jabata ko annabo en bi wodbe bo yebre don kayre bo de don milo gal jiha hokke go ngam dume kadda min ngam dume biida do bo tagi dum yimbe man nabe artima tagi gona nabe artima danye gona bal wodbe mabbe bo don dubi chapande jeedidi dubi temede jurdum mawno annabo en do danyabe baba ne danyibe gam na wakkati be ngurtoro be famarbe baba do hakkilani be mbolwata be ladai be jodake ha be ladi ha be jehi baba mana holtinimo ha nyamnimo be bawde Allah o jengti yani wodi yimbe mawbe mako don be o tawi hande o mauni hande o jongti do kanjum Allah do wiya to waddani tarikh annabo en pat Allah do wiya wala ma balagha shuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi al muhsinin ndio hewti o yotti duubi Allah sen do mari haje hewtaago mako timmiti go mako atagaaji mako Allah sen do wi ataynahu hukman wa ilma Allah wi sufti mo nder yimbe man be pat mabbe Allah hokki mo annabangal Allah sen do hokki mo andal ngam annabangal timmiditta se be andal annabangal na rewgo Allah tan nde annabijo meden yiɗi no rewgo Allah o yiɗi duufaago o yiɗi hijjugo o yiɗi julgo kanjum o yiɗi amma o yiɗa waɗgo bagureshin ko en gatta dalila man o egga bi a makka ɗo yawa o haalowol hira o wa o kilométre ji ɗuɗɗi gal dow o yara bone o nasta nder lowol panga o yiɗi a o juula panga o yiɗi a o rewa Allah jibril nde wari wimo jangutawol ngam dina bila jangugo dina man asendititta hakkunde al aada ɓe ko Allah senɗo mari haaje ha ko gaɗata yoɗo derraɓe asli mawdu nga giɗɗan yewtengo mawdu man ɗo na ɗum mawdu laranta ummatore men bal ɗum mawdu ko Allah senɗo wolwani ha retitaɓel qur'an kanjum woni tarikhul anbiya
tarikh annabwen wa tahdidan bonela be ben be Allah shendo neli ba wayri ta go kiroji himbe min nuhin alayhi afdalus salati wat taslim ha annabije men teddiro ha annabije men Allah shendo kuma jambe kisdan derrabe mas'ala wal tokotongol mawdunga do ko wadi ga sufta ko wadi derrabe men sufta dede ko bawan min nungo ko wadi be sufti mawduman kam la shakka ibbe adama en be pat mabbe be ngidi tokkaago sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko moje fudo wiya juldo ko moje fudo wiya isanido alla senido ko moje fudo wiya bido la ilaha illallah muhammadur rasulullah to goddo wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah alla sendo wi jabata ko wi man sey be kude mako ngam dume al iman i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil arkan bi adama habba der garde modum demgal modum wolwa terde modum bombangina hado dirabe ko bibbe adama en giyata ko artata yi ko kam ko demgal lafzata ngam demgal kangal ngal purnal purnal dewe don gade be demgal dum terde wore bi adama hebrande al janna dewe dudde jamdo ukko be mare non bo wala ko nastinta yimbe yite bo bana mare non illa hasaid wal sinatihim idan hado bi adama to lafzi o jullo o yidi o mu'minijo o tokkotodo sunna nabi jo sallallahu alaihi wasallam kude mako de huwata de kanje pastirta ko nder bernde mako idan kude de kueten be bernde wonde nder meden wala kumpititodo ko nder bernde sai Allah shenido bibbe adama en do kujjotira be ko nder bernde meden be ko wangata kude meden kanjum annabi jo sallallahu alaihi wasallam don no nangira himbe bi zahir be ko wangiya kude mabbe amma bi adama jodo heba yotto ha daraja wo'ina o timmita ha wo'ingo bernde mako to yaadi be ko kude mako gurtinta demgal mako kam nane ma yimbe don nana dum dum do wolwa dum do aja dum do wi'a ko dum yidi fu yo hado mawdu men do ahammiya ma ga do wara to ni bi adama habi be bernde modum bi adama jo wolwi be demgal modum terde mako do be kuwi kude de mahaki do ko nder bernde mako la shakka rusbare wadi ha ngeda mako dan dunya hidde ko yotto wa alakhirah to mas'ala wadi da bolbo hande zamanu rungure tendo dum zamanu jidi annabi jo sedani annabi sallallahu alaihi wasallam wi innahu man ya'ish minkum badi do kam daga bawo mai go mako daga sabu ni yeddube be mako do o wi sabu en ko moy wuri bawo am fa sayara ikhtilafan kabiran olaran lure dudde jamu modi emen bito annabi jo wi lure tan bo heyan ngam lure do jamu buri tati dilli yeso na gotel na didi na tati dilli ikhtilafan na khilaf wahid ikhtilafan lure annabi jo bes disembidin godud go lure man be kongol mako kathiran lure de dudde don annabi jo wi de dudde jamu kadibo ha do ko hollata al adaji idina meden tabitinai al adaji di dina meden harmini do jullo o wadani kanji man injaloto to di jalake bo di dudan to di dudi bo di nandan be dewe di maran alaga nandugo be dewe kanjum hadithol gol annabi jo men wangini kuje didi o wi al halalu bayyin wal haramu bayyin halal ma do labi do wangi haram bo do labi do wangi amma hakkunde halal be haram wodi kuje der haram de goni amma de don bangana bidda da men be soende fam go dina de don der halal kanjo annabi jo be hadithol gongol da ma yurebu ka ila ma la yurebu kanjo annabi famal ittaqa shubuhat faqad istabra li dine ko mo jo daiti kuje de bidda da men biata atun wodai gam himbe menen mawbe men gadan dum na to dum wodai gam artube men do gadan dum na yo kuje man do woggo seeda do foda de ngam ko wangi ha maaje do dum kugal bondal edumejum foda to ne gal jiyadi da babo annabi jo wadaide de bodde akilo jimbe kam kala boddum funa dina sakko ma dum dotti en gadi dum sakko ma dum mama en gadi dum sakko ma be julbe no e wi be la ilaha illallah muhammadur rasulullah be kijjube be chumibe be daiti be jenu be daiti be yargo giya be daiti be feugo be daiti be gedde dudde jamum yo haa derabe dum wara dum fotfotira hakkilo bi adama dum nastan der yebre wiete de shubuhat ha wakkati goddo fere amma bi adama en lati be andube timmi jidde andugo sunna kam
umlatuta ko nder shubuwar ha mabbe bal umlatuto daga asli nder fuji da Allah cendo harmine ngam dume wadi ngam be cakki andugo Allah be andugo annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam dera be teddube annabo ende Allah tagibe mas'ala wal tatabul ha wadgo mawdu'u ngi en yewtan goro dum mawdu'u kimmidini ga jamu sa'a el gotel hebata mawdu'u man sa'a didi hebata mawdu'u man innama dum mawdu'u la tutu nder silsila famgo sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam mo bando hadiseji mo bando dursugo sira annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawduman be man hebata timmitita be man hebata yottudo ila al-kamal be man hebata yottudo ila al-takamul be kude luttude ha dina e bi adama badortu Allah senido teddiro bangido mas'ala tataba ha ko larani mawduman derabe to mawdu ngam bolwanten do nga famaka kude bi adama de huwata pat Allah jabatade lornande do mun ha ko larani ko ajata ko huwata man dum jina bi dalil hadith Aisha fi sahihain man amila amalan laysa alayhi amruna tawarat ko mo huwi kugal to umrore annabi je wala do magal Allah cende lortan kugal man amila amalan kugal man gallatingal bongal gallatingal kallugal ban ngal bongal ngal kallugal kam ha yigo himbe amma yigo sharia kam gal kallugal amma ha yigo himbe de ngal sonotiral be alada ngal sonotiral be finitawido himbe wakke foti biya ngal bongal wodde fere bo foti be andugo dina lafta ndara ngal kallugal ma sayyid bimaana akhar goddo foti o ummo wada hunde der kuje hatina der alada do to goddo mayi ha alada mabbe sey goddo borno lunce baleje ha alada himbe man finitawi walla bo der alada mabbe to goddo mayi ha der alada mabbe sey bibbe adama en mboka bangina sautu be bocci rewbe mar aladaaji mum fere worbe mar aladaaji mum fere der aladaaji himbe worbe sey darna kude mudum chak do himbe pinitawi dum acca kude mudum chak dalila mai gomando be yonta dewal soyne huugo ha nyalde maydo mayrado asawere mando be yonta dum dewalabe badditoro Allah cende be jaba chaale e ta yakeji mabbe pat yo debbo bo kanko bo besda annabi sallallahu alaihi debbo dagoto o suno do maygo badido mo balle tati do kam debbo fu kullu nisa o suno do maygo badido mo balle tati enoy to maydo man dum gorko mako bo dum gorko mako ba Allah wadi lebbine be balle sappo ehdad man tokkitinta hado racing koy be bibade men wuranda zamanu jidundi goddo do sey kalum sey mudum sakina to yottake daga mi yasi o do woka himbe don na sawtu mako bojji mako himbe panna na sawtu mako der alada man do kanjum hollata o yidi maydo man kanjum hollata bi adama man do o woyi o wangini masibo be suno walla ba annabi je tayi debbo man o marto walla gorko man o do'o dagam do ha leddi o wada hunde hollande suno do wangi ha mako be dariga bo dum wadi be alada e cankiti da zaman araben kanjum man nabi sallam de o tawi kuje banni do ngada araben o wi laysa minna man latabal hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya wa kamithal dokete der ahamiya der ahamiyat hada al-mawdu la taki der amin be der julbe der mu'minin man latama al-hudud on martido on tapitido wa shaqqa al-juyub on cheko lumse mudu wa da'a bi da'wa al-jahiliya o woynake o wurtini sawtu nga shari'at ida o wurtina dum ha nokkure majum man ko wadi gaddu mas'ala wonno bo derrawe ngam annabi jowi hadise wol chaahigol kuje de limtiden da annabi jowi de cedata ummatore ma ko targanta lilana min almasail alkawniya alqadariya der mas'ala ji de annabi jowi mas'ala ji man di gonan be yimbe andi di bodai fu be yimbe ren janga fu be yimbe non gasina fu annabi jowi kuje ande don ila yawmil qiyamah andin goyen bannido ngama annabi jowi andina en al'ada dum mari sembe ha der berde bibbe adamen al'ada dum mari sembe ha der nafsuji bibbe adamen al'ada be yimbe andi dum wodai fu yimbe ukkoto ngadan dum bal yimbe wodbe fere foti tiddino do woin go dum do hebgo labiya dum nasirano dum nasirta der dina annabi jowi sallam wi kuje don de don der yimbe am de don der ummatore am dum kuje jahiliya annabi jo limti der kuje man sifaji di biden jotta
annabi jolimtin der kuje man ay bindir go hakkunde bibbe adamen do lek do leñi do do leñol gu o do huda leñol waane o do huda leñol waane o do wi leñol ngol wustungol yani o ayba goddo do leñol mako modi be men biya do derrabe Allah chendoy wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila ta'arafna Allah wadi lekiman Allah wi leñol ngol kaza dawol demagol eske enen gari dum e Allah wadi ene leki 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 bo goddi do bura quraishin ken bura leki goddi fer non Allah wi daga ja'akum min anfusikum rasul tayyib e dinore Allah chendo hadi en kadi bo farnotirgo be leki man al aada do wadan bibbe adamen farnotira ha leki al aada wadan bibbe adamen jawotira ha leki amma laydi wi go en yo min mi subay leñolam an asubay leñolma annabi subay leñolmo waane bo sub wala goddo subi wi be ngada dum ha leñol kaza ibn adimi masail rububiyya dum der masalaji jawmirago wala senido Allah on subi wi waane lato leñol mudum kaza waane lato leñol mudum wanci won waane lato laral mum danewal waane lato laral mum na kanko man wi Allah min kan wadam der yimbe do wala cibdo do ko anna bo en ma subay do ngam wakkati ha be ngade Allah tagge man do an ma awala wakkati man awala yonki lebbinai malaika jawara fufe dada ma baba mama anda eto dada ma wi andi moy be danyata yani dada be baba kam andi tammi daygo be andi leñol mabbe e kambe mo andini be mama mabbe mo andini dum adon loro ha adam bo Allah jogi be jungo mum non lesdi pattaki mo kanko aseni kam danejo bodejo balejo olo leñol fulbe leñol siratayen leñol hausayen leñol suwayen leñol lekidi naneten do panna yimbe man cubibe lato leñima der leñji man Allah subni himbe be dole ha mas'alaji man derrabe taggo bi baade man mobe tagete do man do ngama Allah jarribo en wi liyabluwakum fima amma Allah wi der kuje man e o subi o wadi man do o hadi en bo be annabi jo de wari ha heba lelta al aada ngam to al aada continue be lawol man ko wonnan alagaaji bi baade man dum watta innamal mu'minuna innamal mu'minuna ikhwa kanjum annabi jo man der ko wi ya hajjatul wada o wi ande anna abakum wahid baba mon goto la fadla li arabiyyin ala ajami la fadla li abyad ala aswad wala li aswad ala abyad illa bitaqwa danejo murata balejo bo murata danejo sina be hulgo alla te be andugo alla hula alla cendo kanjum watta alla cendo burnini rayimbe amma alla waden bagaden idan hado al adaji foti nastaha asli taggo bi adama al adaji foti nastaha lenyol gobi adama ha non de bi adama al adama do ngawara nga yottina bi adama ha wonnugo dendirago mabbe go islam kanjum ande don nana dawlaji pat do biya bi adama yimbe pat e potal lesdi mabbe ngori nationalite mabbe ngota lesde darata hala wane oni bi adama to habe dokka wane kugal walla wane ardungal walla wane kaza dum laratake ko artata lale do jangu go mako be ima mako be erewol mako ko hunde man larani ha der ardule man be gidi habe ko akala lenyol fu be ko atago be ko ci fo lenyol man sey andal ka marta masala wal majib dum wadi ngam andal man do gal dina islam bo andal kan gal gal yottin tabi adama awla Allah ha orento yanga dalla idan do masala wal tatabul banginanan gol wanginanan en derrabe fam go ahmiya mawdunga na ko wono to tan woni he atay na mawdu yam go do mawduman jangu go do irin mawadiji banne min al ahamiyati bi makan mas'ala wal njoketen ha ko larani sulbul mawdu ko ngiten yewtan go do mawduman bi idhnillah azza wa jal sunna masalihul mursala bi adad wa taqalid sunna annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam dewe de badi sodde Allah cendo enoy wodi kuje godde fere bo modi be men indi de be bi dum maslahaji maslaha mursal annabi jo wada ede amma dum sunna no cendi titi nakude kuje man be al adaji be fini tawi la shakka mas'ala ji do pat bi adamajo to ay tobbe wadi do karfeje fa nandan be gaf ba nandan be ta nandan be sa awindana goddo banon acci ato bay goddo no heptirta baman la shakka yidde ko hepta baman te o lato wodi andal kam ha o hepta der kalimol man do dum bana dum tana dum sa
kanjum to rakamuji man do to baka do karfeje kuje man ne jillidiral to ne jillidiri bo latum heptata ko dum labay bo heptata ko non bi adama wi annoy accumi wada dum fu ngam to goddo anda fu sattinan to goddo anda fu wadan ko watta bi adama en jalna al adaji bo fu ngam soyde andugo goddo wi attata mi wadaini dum latu alla umrudo dum tata mi wadaini dum lato dum dina yani o don rewalla cendo do seko dan mas'ala wal aral wal jarrabe sunna annabiyyi muhammad sallallahu alaihi wasallam wodi be men bi ma'ana sunna sunna kanji woni tariqa tariqa bo kanji woni datal datal bo kangal woni lawol ngol mbakoto dato ayabi ngol yottine ha marda haji kanji ma annabiyyi no jodi be sahabo en bana fi sahihain an ibn mas'ud annabiyyi jidi didol mangol jidol mangol cirwol bo annabi je do sabilullah datalallah annabi je didi didi pamari ha sera don bo o wi do bo datte sheidan do datal pat sheidan do jowno do mum modi be medu mini wi go datal allah huwan datte sheidan bo kuwan non dum pat dum do huwa ngam to dum huway jarri bore wadai ngam to allah wi wala datte man o hadi sheidanuji man waswasna go do men wala sheidan ins wala sheidan jinnaji o kam na wala jarri bore kani walla cendo wi to muyino la jala nasa ummatan jala nasa ummatan wahida wala nimbe man fu be wobbe non komo jo fu julan boddum komo jo fu julan enen ben efti ko se je kam banni gay malaika en banni gay tagale pat banni gay de alla cendo efti wi be jarri bo tebo be mbawata bi adama wi wawan jarri bo re kanyi alla cendo jarri bidu to idan hado datal ngal bi adama tokkoto yotto annabi no datal man wa'i tabo bi adama dole se jama no noy datal man gal wayi idan datal gal goddo tokkoto ayotto ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam datal man modi be men bi kala ko mobata ko habbete der bernde fu ko lafzete be demgal fu ko huwete fu ko annabi je men muhammad sallallahu alaihi wasallam lari bibbe adama en zaman ma ko kuri o yankire do mabbe fu dum patum mobato dum nasta der atal majum man kangal woni sunnatu rasulillah sallam bimaana al-akhar bo sunna je ngiden yewtan goro kanji woni islam fu kanji imam barbahi wi as-sunna hiya al-islam wal islam hiya as-sunna islam kanji woni sunna sunna kanji woni islam bi dalil ko ngol annabi jo ananden nane laysa minna man jaa bi da'wal jahiliya innama asumu wa uftiru wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati ko mo yofi sunna am ani ko mo yofi islam je ngat bimiro annabi jo indi islam sunna ni ka jullo pat dole wala to der min ahli sunna jullo to lata ki der imbe sunna fa huwa mubtadi'un dal o nasti der gebe chapan je ni tati da annabi jo wi goto der gebe man kullu atamal amalin nar ngam dume wadi nga annabi sallallahu alaihi wasallam wi laysa minna wala der amin ay man raghiba an sunnati on taiti do sunna idan ko mo jo wosi dariga tana dariga annabi jo o yofi dariqatu sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam no o yofri man do lato dede valer no yofi to du lawol man ngol pat o yofi o gurti do to se ander ma go lato dede no yofri ma ci man kita ma ko idan do ma na sunna ha do ngadden ma na bid'a bo ngama ke ben famen ha ke ben kurfindiren ma'anaji man ha keben gaden muqarana keben andal men timmida ngam to andi hunde andi contrairement a timmidan ha mas'ala man kanjum hudayfa be rojja ma khairu min gondo jama sharru imbe fere jamanen khairu imbe fere jamanen sharru ngam ten gidi khairu dare gallo ten gidi sharru mo dare gallo imam shatibi be tana ma ko der aimma en debi bid'a mana mudum tariqatun mukhtara'atun fi din tudahi ash-shar'iyya yuqsadu biha يقصد بالسلوك عليها العباده والتقرب الى الله عز وجل طريقه بريمير دير كومودي بندوكي ها معنى بدا طريقه بيبي طريقه بو دتال دتال بو دير دينا غالتا غال دينا غار ورتينا طريقه في الدين طريقه مخترع اريغا دتال كوم دانغال فود دانغال ها دينا يعني غال وودي سد اندير دينا burna albidwaji gatta ummatore islam paddum wodi asli ha dina amma no dum warado dum wala dina idan kanji mana tariqatun mukhtara'atun fi din ko en tawi hunde man de wala ha dina sami me ngadi ne bo wodi ha de fedo tirta be asli ha dina wala dina ji dianna bo ngaddi amma di modai
tariqatun mukhtara'atun atal yungtangal putangal mukhtara'ado inofangal hada yusamma al-ikhtira' al-ikhtira' hunde de goddo wadi kanjum burnal fu jotta ako larani mas'alaji to goddo wadi ba telefoni yel ngel wala marke lg wala marke kasaro be binda bara'atul ikhtira' bara'ado hakke kanko arti ino bi hunde man daga ta ko goddo wacha inde man hutinira hu sey be dunga yare man ma bara'atul ikhtira' kanko fere ma ko mari dum trademark e don binda dum akuje yi filu uddi jam ani kanko arti waddo hunde man daga ta ko goddo wacha ko goddo yidi wonnugo ma tawa o hocha nokia do sanjita o wartira a ngam to goddo laari do heba lawa laara ba inde nokia ma o sargi dum lesa ga dari ga mashaa tawa inde ha inde kuje radio jiro tawa inde soni tawa goddo sanjiti inde man wartiri i walla wartiri hunde fere dume wadi ngam je arti wadi do kam kan joni goddo je tammi war goddo kam gaddudo bawo man do o normale ma wadda inde fere amma inde je mako do nafata kanjum gaddan do bida walla wi hoydi annabijo sai o hokka hunde man seeda ko nangata be asli hunde man no ne wara kanjum kuje lokal lo fu goddo tawa dume dum don nandi be inde original man ngama dum sarga daro ngam na ko mo jobade wata jangala dum fama la burna dum pat artum kam jongini kalima wal man no gol mahora do kanjum imbe jawata largo ha goddo fere wiyama kay bi on de ronde sande kay do bona butu ha to hosoje o wutine le lewre le bidini tawa de artide ya wonna gole se kadan o ka fi dunya dunya je imbe ko paggi man fud alan ham o kefa fil akhirah yudinaka annabijo waddi do bo kala dari'a futtata bawo annabijo fu dari'a man don mari asli sargu go imbe be maybugo woddo kugal man ngam datol pamaron man kon do keddi be datal mangal ha datal mangal kon ko jada sedda kon tanja tudahi shar'iyya imam shatibi tudahi shar'iyya me mana tudahi shar'iyya do fot fotira be je shari'a wadi tudahi goddo to wadi hunde original gaddo lo kan do fot fotira be mako normalement yimbe patjo da je original kam ko wada je local do sarga yimbe ko inde original o sada ba mo sanjar fere tudahi shar'iyya do fot fotira be shar'iyya don hujjo tira be shar'iyya yani annabi jo yimbe diso do kaza gaddudo dariga bo do foda yimbe ha naftina yimbe ha dariga modo annabi jo ton tokkake dariga mon kisan kanko bo waro wi akai ton tokkake dariga mako do o yottina no annabi jo wi annabi jo isna on on fu mon bo Allah neli annabi jo amon on fu be mako man fu kanko gaddu dariga man pat Allah neli annabi jo amon on fu idan bi adama jo gaddudo man do o fot fotiran be jawmu sharia kanyum woni rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjum mana tudahi shar'iyya yuqsadu biha dume nufete be bit aman bo don nufe be dariga jomtanga man nga jawmi ga fot fotirta be sharia kuwan do man fot fotirta be huwan be do sunna as-suluku alaiha suluk dume woni suluk derrabe suluk apparence suluk kugal zikiri sumago nafila wat godawa asluk wodi pratik eftata ari a word pratik jogoto gotel der pratik ji do kanjum dari gaman wangiri do dari gaji lutudi kanjum dari gaman andora kanjum mana asluk yuksadu bisuluki alaiha nga don nufo be idufugo hunde man do be fuddugo hunde man do kreyugo dewal dewal man bo kala lismiti do ngal pat o maran identité on andata be yimbe luttube ko mo efti dariga tijaniya wala dariga gadiriya wodi zikri je watta nandata be julbe luttube istighfaru temere la ilaha illallah temere salatul fati salatul nariya kaza wodi kuje do efti ko watta pat o ta ko watta tawa wodi o wadai wirdi mako ande o wiya julbe luttube bo jurnga ta dum be julbe bo sayyid goddo qadiriya bo banni wodi wirdi je abdul qadir o wi hokkibe amma to wakkati waddo man wadi dum jumaare se o wada dum se o tefa babal je goddo man wi bo kala kugal ma ngal watta par o do wada dum to dum der lewru o watta to dum der hitande nafsu se tariqa tablighiya ilyasiya bo nafsu se goddo ko watta pat lewru to wada se wacce balle tati ta o tawa woni fu o wara o nasta julurde o wada hunde man
wodi wunde sendititamo be ummatore julbe to dum yeyi dum yeyi modi deme mi sulukman do warta lumse yimbe man bo sulukman wanga fay suluka lumse man bo foti yaha ummo ha dewal ngal o pratika do o mara lumse kerdini de be mako to ayi moni andi o goddo kaza be lumse man to ayi mo andi sifa mako kanjum mana imam shatibi yuksadu bis suluki alayha idan lumse do lismititto julde o wadanta jahale o wadanan kugal man dewe o wadanan kugal man kuje de do paddume on foto be man atta'abbudu lillahi ta'ala rewgo Allah baditago wa Allah cendo teddudo bangido idan do bi mukhtasar mukhtasar yani mufid be de ko rammi fayda tayen modi be men bi ma'nal bid'atu fi din yo to en lorake a mas'ala al adaji be taqalid ko bibbe adama en lati ngadata ko bibbe adama en lati pili ngadata do ka en bolwi gal ko larani dewe al adaji bo don darani burnal fu gal ko larani muamalaji bibbe adama kudal bibbe adama en dey der al adaji bibbe adama en be wodi lumse mabbe de be bornoto yimbe fu be lumse mudumen yimbe ha men do be no bornorto yimbe ha ero be no bornorto yimbe ha azi be no bornorto yimbe pat be dum ce modum no bornorto annabi jo tawi arab en wonno bornorto to tawi arab en do borno alkibare arab en do mari bakkune do jofa bakkune be do jofa bakkune takabburan wa fakhran wa khuyala ngam maunitare ngam farno rago banno be jofirta ta do be wakkude do awodi neddaku ta do be wakkude do akabiru qawmik كجا النبي جهدد من أقد لحياتي أوي أما جاب الزعيم كوجة لبنغتا ولا نيبكو شلاجة ميدا الآدى نيبكو شلاجة ولا نيبرتن شلاجة ميدا الآدى جي نيامدو ميدا نأي نيامتنا دو يمبي فيري بودو نياما جيلو دي أبا بالفيري يمبي ودي نو تيرتا النبي جو تاوي آي شاوي يمبي دو تيأ كاليتي كاليتي جور يمبي تيأتا der sifa yimbe teata ba teeten hande karika hono liyaw annabi jo wonni kita tele man takko lutti kita ngota aisha wi baje ngatten jotta biterabe al adaji bi dadama en yimbe ngadata daranan di dunya allah cendo wi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a allah tagani on ko on do lesdi fu marni on ngade no giddon asliya al adaji daga go sai ko sharia wi wodai asli ha dewe bo kala dewal pat daga ta ko ngada dum sey do sharia wi ma goddo fudda waddo annon kam ko numda goddo bo tawat sey to sharia wi ma dewal o goddo kanji modi be men dokki gaida ji didi al aslu fil ibadat al hadru wal man'u al aslu fil muamalat wal adat al ibahatu wal jawaz asli ha dewe ma fadda go be haddo asli al adaji be muamalaji bo dagnanan goen hado النبي جمال محمد صلى الله عليه وسلم ولا كو بادي توري الله تنيدو داغا عمري داغا بادي جاوي تدي بي شابان دو كو كوري ولا كو كوري واتا مساله ول لام نون غلو بادي تو الله ولا ما نما اصليا دوي دو الله لو حدي وات غول دي ان ان بانغال واري بو واري بي اقرا باسم ربك الذي خلق غام ها رب بو مو دو اندال او فاما اندال دو الله مريغال نا كان كو واتا كو ويري بي نوما كو بي ادو بالو كيدو ما كيلو de goddo wawi num go be akilo wada telephone do wala avion kan hoje akilo ya alamuna zahiran zahiran min alhayati dunya amma gal kolarani alakhirah do gam allawi se alla andal man daga alla ummato dunya ka foti andal ummo daga ma ngada hunde amma to tabiti alla yidani accade to alla yidide bo foti accade de huwa annabi jumen muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bawde alla yimo jangu hidde ko Allah wi'a mo o juula haa Allah cendo hadi mo waddo dewal fu kanjum annabe joori dubi sappo o juulay o sumaki o hijjay yo muskila bibbe adamen do dunya do bo pat to bid anasti nder dina do bid a wala ko hakkilanta sey dewe bid a hakkilanta tawidi to mas'ala musallam bid a wala ko yaali dum be tawid bid a do laara tawid ma senditani himbe bid a do ko hakkilanta himbe pat hala dewe
dum yaade derrabe bin ado wi yidi ha wada goddo tumodo inna lanon de weti fa istighfaru la ilaha illallah zikri bidado de yidi par wada goddo do wurti fi sabilla bidado yidi bi adama de weti ba o wala nafgo bidado yidi wala bi adama de weti par o do sumino lebbi tati to koddirdi bidado gal de tan woni yuksadu bisuluki alaiha annabi jabo jora ke dubi sapore way allah gal jere bangule do wadai o jullo go o mu'mini jabo himbe jurma e wakati man kanu fil janna uthman ibn mas'ud al mai um fil janna annabi jabi ilhaqi bi salafin as salih uthman ibn mas'ud dubi sapore pat la salata wala siyama wala zakat ngam allah yidi ha okka en model ha qarnul awwal do salata na fata zakata na fata dhikr na fata to tauhid la bay kanjum der wasweji di allah wasi annabijo hidde ko wiyamo kaute wa tasimu bi hablillahi jami'an mobode tari itisam do tara go do hunde ta wurto ngam to on tara ki on ngadi tarde do tarde man do do timito goddo goto wurta ke tarde man wan timiti tarde ala man al itisam debbo hoci yawo wadi a jungo mum yusamma mi'sam hada do tari jungo mako gal ko debbo wala no yawo man solda to julbe ngadi bidani seki konnejo nasander mabbe sendigo wadi ngam babal man mafaki to goddo do wadi yawo man do to yawo man yewi ngo hauti ndreini odo ya o tawa yawo go soli to soli berde mako metta na metta berde mako metta wodi ko fatina wodi ko fati silama bo banni bandu mu wayi wa tasimu bi hablillahi jami'an amma idde ko allawi wa tasimu bi hablillahi wodi ko allawi muhim jiddan ndume allawi aya ka jangude nani ya ayyul ladina amanu taqullaha haqqa wa la tamutunna illa wa antum muslimun muslimun julbe tajabe sendi tago kam tabe jame anoy biya kay min nami goddo gadiriya min nami goddo ni qul anta muslim yakfi awala jilin cita go akuje godde ngam to wala tamutunna illa wa antum muslimun allah yiri go on bawata may go on julbe sey to on do kawti illa wa tasimu amma sinan ka fa ma ta on julbe kam on man wa antum imma yahudiyya aw nasraniyya aw qadiriyya ma kana ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana نبرت نصرانية نصرانية ندر بيت آجي ودي ندر بيت آجي نصرانية ودي درابي قطو تاو وبانتا جببو تاو نغم اللي تشندو نومي بانتا روم اورو پير اورو سير ودي كبرتا نمريو بوالا ان دنيا با اسيري نوم نغم ريو بوالا تن احوكي هو ريما نغم اللي تن ودي كبرتا نمريو بوالا اما اللي بجبايد ما راوا حق رعايتيا ما كتبنا عليه من بنداي دوما ابنما تو ريو قمان بو اي كاكيلاني ديوال من بوالا تشندو يدي هذه مسألة مهمة. إذا كان جم الله يد كوي واعتصموا له أو يحقق تجاتي. مودي تمن لو درابة آية جزء الله والله نتقوى وفتوى ما في القرآن. لذا فقط ما جهارا كان. يا الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا الله. فن ولا توا تحقق تجاتي سيا آية. حقق تجاتي. بما ولي نعم كم ويودنيم ببدأ أو آجان ببدأ ما كقول قال الله ويوتين بيمبل. modi be men bi la yutasawwar hakkilo jabata bi adama jodo masalan hawten der sudu do ngaden nyalde hawtu gwaado en don jodi do wala ko biyeten se subhanallah be sautu goto non ani to en do banka sautu ne en do chama som goman bote ma hokkanen bar jari jur wodi nyalde ko cheten nyalde man kawten haado wala ko hawtaten se ngaden istighfaru se ngaden subhanallah se ngaden la ilaha illallah to en kauti en ngadi dum do ha ko wangi kam en keban imanaku ngam goddo je warai wadi banga den do nandata be men goddo do jodi yewuta goddo do jodi a lumo fila goddo do do mota ya ha je mum o do dilli babal fere onon hautube subhanallah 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 hakkilo mon do subhanallah subhanallah daga bawo julgo asira ha mangari bado ha wakkati el kam borno to der berde mon bawdi imanaku keddon wakati el mando on aja non qurani be lutube fu be ngaday bangaddo wakati el ton ummati on gikkan antum afdal wa ahli dunya imanan on qurani be fadi imanaku do sey yatra ha kude gadande bid afu kanjum derrabe allah wi haqqatu gati ngam ko wangi kam ko ngadda bid afu hayban kulol allah e biya goddo kay hakke o kulo allah ni yimbe don jodi yasi nyu ay yimbe kanko be kambe be ngobe nasti be don ngare istighfaru gadan do istighfaru na fodo be nyo
هاكو بانكي كم اتقوا الله ولي أما حق تقاتي ولي هذا القيد أهمية القيد ولا تموتن إلا وأنتم هذا الله تندوي إلا وأنتم محمديين محمد ما اللي جيته الهامولو نعم دين أبوري محمد ودي وقت النبي جو دنياكا هندي بو ماي النبي إسا والوقت بأن يأيدو النبي إسا هندي ولارو نادوني النبي موسى ولارو إسلام قرى نمي فدوري إسلام أرض نمي بات دايغو إسلام ساكيني تو نمي فوبو نعم نمي ودي نعم إسلام دين الله كنجموي ولا تموتن إلا وانتم إندي الله بو السلام والله ودي إندي قلن رانا بوين السلام السلام ليس إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا ربنا جل جلاله وعلا سيدنا محمد تدرو بعيره أن بون بونغات دينا الله جم الله قدرو دينا جم دينا من بوكه دينا ناجم ومسألة الكم من إني والجم تقول لورك هاكل أراني الأداء جدي بيدن أصل ما جد دعنا ننقول النبي يتابع قريشين كون دو أورنو الكبار تابع قريشين كون دو أورنو توكوري ده يتابع جبيره والكميس وتابع برو كدو غودي ani gude de worbe be don bakkito bo gude man non o taybe do borno sarawil sirlaji pat o taybe do borno do nabi taybe do borno annabi jo borni ko be borno to annabi jo haddi ko be kaddoto aisha en borni ko baba mudu men borno to do der alada do lumce mabbe de be borno to sharia wadday lumce kerini de be de mum sharia accidi himbe be lumce mudu men amma sharia waddi esdi doman wo itini lumce man wadani de tongorde wadani de quyut haro dum don der al'adaji di himbe tawi sharia meden tabitini amma wailiti kitamaji sanjiti di yottini ha ko urata kanjum silama dum dina universel ani en biata jullo kam se borido jibere tan jibere jayi ala da fulbe ala da hausayen fulbe be hausa en dan mari jibbeje na himbe fere kana anda jibbeje agure modum himbe fere do kaddo wure do korno togore chemis chemis el mangel da gal indonesie gal malaysie gal funa gero kambe worbe do mari gude on special ha der al adam be sharia hudan be al adam en biata to godo borna ke wure ha ton no nandi be debbo ha wuro meden goroto do wure la al adam be do debbo be wure mu gorko be wure mu هذا من عاداتهم شريعة تبتنا الآدم أما شريعة ودا هتا الآدم بين الدين إيري بيتون بين الدين ماري حاجي هذا مسألة مهمة جدا شريعة دي قد نبرنا لنسلاتي للدم للمجدتاكو ها قرل الماكو بل بيت الشميس أما شميس المن أورنا شريعة إيدي رجل شريعة إيدي نجلاتو نجلوه نجلاتو نجلسورا نجلاتو بشميس النبي جو برنا chemise dirtiro reta babietin chakkayel do chemise an nandu chemise annabi jo bornoto no to goddo fadi wi borna ke chemise del pamarel bahabe bornoto babe nyota tanget daga tako ngam dume wadi ngam wodi sifa sharia hokki lunse majuma yo kaji wa dirra e modi be mitto sharia lisminan no yimbe al adaji mando en tefan ko anno annabi jo bornori do non bornotore en bornata ko sadda ngam annabi bornaki sadda annabi jo bornaki lumce de rewbe men bornota annabi bornaki siper annabi bornaki cote d'ivoire annabi rewbe ma ko bornaki kuje man to al ada huwata ha dina kuje do ke batade ngona julde men bo saata ko na wasiyaba kafa فطاهر يون الشريعة تبتني الأداج أودي أما شريعة وري هتني بشر ديجي دليل من لمس من لو شريعة عندي تلة لم لمس سلامة أما سيد ما رصفاتي أيني دي قد نوبرنا كي شميس زلمان تو يلا تكين جل بيتي مو جل نندي بيكوها ببرنا تو بيكوها فر ببرنا تو شريعة بيبرني شما كرو من تشبه بقوم فهو ko wadane ko wi iman don der berne mako mo tashabbul bil kufar don ko wadane to borno ra kangel sifa maji o wi akay der berne am dona mu'min min faqidum modi be bi zahiruhu ko wan giyama ko kam non o woni hadis man don gol huwa do mako sayyid modi be men di mas'ala wal ida wal hander mas'ala jiman
der al'adaji di yimbe ngatta al'adaji man di don darani ferdu mabbe annabi jo don nyiba sudu be lope balla be kairo na mande karo wala boy makaro don hande pentir wala zaman annabi jo pentir don hande do bo der fini tawi ko yimbe kala wakkati el pat be no yimbe nyibrata boy may yimbe no nyiba castre annabi jo nyiba castre yimbe no nyiba pion american jango boy yimbe nyiba andalo ya yeso ni kam je goddo wosata nyiba man do kam kanjum man kam dum al'adaji kallunina wala dum al'adaji boddi sharia mi dum al'adaji boddi to di tongama be ko sharia mari haji hado moti be men bi madaniya masalan julbe do tawa ko be do nyiba masalan ko do nyiba salon be chambre be douche mama ma en boy ma do nyiba tabani dunya yehi perdu wadi dum wadi al'adaji ner khalaqa lakum ma alla tagnani birijja awawan awodi maral ma buri adu dinan tudi no gida fu ko daaje ma wala iskal alla cendo har min daado ma amma hado min sama'atil islam ner timmidir go dina islam do tawa bi daada men julbe ko zaman annabi jabo no be mahirta mawol mabbe maago mabbe nandata be yeferbe kayfa dalik to be mahi nokkure be mahata rewbe tawa be ngada mahol be cendita babal worbe be babal rewbe dume wadi al adaman do be tonganga bi sibghatin islamiyya goddo wi salon debbo gando salon gorko gando amma indal kufar salon gorko be debbo fu godelon debbo jappanto mo hobbe mako e jodoto be gewta waddana be jibe jara de gorko mako wara kamara en gorko mako la hawla la quwwata illa billah hada min tababati al kufar ndir ferdu heferbe ndir ferdu mushrikin ferdu ghayr al muslimin amma dina wari nyiba fa be nyiba taman gam ko kambe bo kambe dunya be ngoni an dunya gonda allah tagnani on dunya on pat ande dunya man allah saake don on pat modon amma tongu nyiba lo man no dina mari haji ha do tawa julbe ko nyibi sendita nyiba lo man gal jiya worbe fere gal jiya robe fere en biya yaasi sare be der sare ya jidkhul fi thaqafati almuslimin dume wadi pangama be tonga dum be dume be tongo de ne dina idan do al adaji di annabi jo men tawi di bibbe adama en ngadata di pirtindirta be dina idon asliha muamala jimbe annabi jo dagnidi annabi jo hetidi be tongo de sharia e dina der ton der misaluji di dokkure do kuje man kam de dudde amma en limtide lal hasr e limtide ngam naha tongo den biyen do tan to luti do wala goddum goddum bodon dudum jam kala ko me hokke kita mudum de do le botirta be yake on mudum be hal mudum der tele Aisha wi der none tele be tayanno zaman jahiliya goddo to yidi tego debbo to tei debbo der ko be ngadan no zaman man foti goddo wocha debbo non yara ha goddo waliya billah taban te me ndayta ke ko Allah wi shirku hebi na ke amure himbe ngadan kuje kulli de jaw der rabbi ko wadi gureshu ke ngadi sifa do bo saatu ko shirku der berde mabbe be don ngada hunde hallude amma e matata de hallude be dara de wode tayyid de do wade zaman men do fu wodi goddo don kanko do o chusdo der arabbe kanko do ha kabe do goddo wata doggo mo goddo wata dai go musam goddo do ko ummi kanko gam o do fila do de weti pat filu mako do yaano o marta problem a filu mako goddo don de ummi pat kanko do o lam do ha yimbe be do respecti mo non o respect ay wodi sunsuma yimbe dum arabbe ngatta ara en do kosa debbo to be ngini bango debbo man do be jara ha goddo mardo sifa man do be biya goddo an arta hauta be debbo ni de ko kauta be debbo man Aisha be non ngara bani yani be ko debbo mabbe daga be nastide be debbo man be jara goddo mabbe cekata mari sifa jiro arta hauta be debbo ngama barka nasta debbo man ni de ko be kauta be debbo kambe ndanya bani kambe bo kambe ndanya lambe be ndanya chusbe be ndanya marbe chede be ndanya marbe barka ada faruna wali azbil ndon der intikasa der wailita go fitraji der lata go goddo warta bagaduru ada saka zalika ya mashaya kam gaduru hajata ko ngam na dina non bora goddo hajal abubakar mi yare giya jahiliya
ngam dume ngam mi rena neɗɗa ko am mi ayna bo teddungal am be hakkilo am do mi ayna hakkilo am mi rena neɗɗa ko am asunu irdi wa afdu karamati wakkati on ganna ngam Allah watta dum dina wala wanda Allah ngam Allah watta dum amma tan o watta dum do ngam dum wadaya hakkilo e ceddi quraishin ko non dokki jakalaitaane fo on tanirabe annabi ibrahim arab en patton neddini on leñol mon burde lekki patte dugo kadi bo anga debbo daga mana sine be mako ko chamo jarana goddo hauta be mako yidde ko kawta be mako an ya mashayikh kugal marba kilo la kugal goddo dinar amma to do wada dum do wi o burano non pada kilo onon je on gaday dum do o burano do intikasatul uqul waylita go akiloji be tabitit go shirku hakiloji man do mana der mana ji me ngatta zaman man derabe sura wal miden do go zaman men jotta fu wodi bi dada men do aya do dunya do der sifaji di be mari Allah andini be ko watta yake ji himbe fu der sifaji mabbe kambe woni gausu en zaman uru ngonen jotta der sifaji mabbe be walo en der sifaji mabbe be do dellito be dara lahul mafus der sifaji mabbe be don dara annabijo to yimbe muridihim be don mari muridinen muridinen do amana muridina mashayikh sama bil faransi ashe murid yani sharhu gona na tradition fan tarifuna fan fan club hada mana hada al club المريد بمعنى فن فن غدومان يعني غدومان دو تا اونانا يو اهودي غدومان تا اونانا اوي غدومان كو واتا ودا يعني او فن ماكو او وادي بودو وادي كاليدو فورو فن ماكو كذا مشايخ هذا موجود في معاملات الناس في الدنيا يو كوجي داريغا دو بودو دو ماري فان ان فان مان دو اندي مان مريد كامبي ميدو ما دفتي ما بي المريدين الشيخ مع مريدي شيخو بي مريد ان مو بي فان ان مولو طيب edon mari ha defte mabbe to goddo bangi dagoto pukarajo fanjo shehu do to bangi hosa debbo mum yara na shehu wadana dum barka debbo do mawjud bal wal adha min zalika wal amr kum wadi asmanu men dum wadi bore tudi tudi joy chari di do dum wadi alizdi der lesde awro men do dum wari bo shehu jeron ha alizdi der lesde men do yimbe do kawta mawludu amako mauludu bu hawa di futa jam bonon dawatta jillotir go akune rawbe be worbe be mbalan walgo bodona babe man imbe mbalan ha babal Allah ida debbo wala sai sare mu waqarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj aljahiliya tabarruj aljahiliya alula aisha wi annabi jo kadi mbal jari jiyat oni an kam sai worbe tan jata ya rasulullah sai worbe tan jata jiyat be mbar jari mu do fani min kam mi jata jiyat annabi sallallahu alaihi wasallam jihad mo non non boya go hijjuta Allah faridina jihad do mon fudu bari ngam debbo do mbandi ma ko na sudu sey sudu ma ko non mbandi ma ko e sare mabbe ma a baba ma ko non o walana ba ma ko non sare mabbe non gorgo ma ko e o wala o walo era walgo ma ko a ba ma ko wali hande o wali jangwa yimbe jam jam tira o gabe cher mona gam debbo do sey sudu ma ko walata wala ba sudu ma ko هذا تقول قول الله وقرنا في بيوتكم ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى النبي جو ريو بتانجي جهاد غم تامبالو نياسي قد فيري بي ريو بنغاني مالي مولود مولود بو هندي زمان من دو ليورو من پن مولود نون ليورو من بيشت هندي هاواني جنگو هاواني امبلو دي تان كامل ريو بي ورو فون جهان دي بو امك يا اسلم نو امك يا اسلم صوت يا اسلم دو مسألة مساله والتوكوتونغول نبي بادامن من جيا بابال من تبان كومو فودو اوموا غورمونو وارتا بي ديبوم كام جيتا كام نبي بابال من دو كومو يهي تو وارتي الله يا فناك دون زرو باجي دو اجي بي غاتا صبا من دو كومو يالديريغا اريسكا هيدي ريسكو غو اريسكا ني كام اوت بروبليم اورتا تو بروبليم يعني وودي تيدجو مي دون والو اندون غادان دو دو مابي بو جابيتي هذا باختصار ني كام غوركو تو دون دير كوغال من كان نويدي ديبو ماكو بو جابا دو مان wayri bingel mako bo jaba yo worbe don dillita be worbe mum jambaalo ya babe man ha wuro man do gorko ummi be debbo mum ha laddugo der ladde gure man bakin kilometre 50 54 ummi be debbo mako be ngare ya babal man be don jodi
la ilaha illallah hautan be rewbe do gallo worbe do gallo be don dimba ko e mabbe tayir be do ko kudeji man ha der tongo walo je burdan do maunugo go laari debbo der rewbe o wi debbo man o jami debbo dum debbo moy e bi modum debbo wane o wi be jonano mo wane man be joni wane man jemma wari ama ko nasti wane to wari ama ko do jotta ko ba jodi den jotta mi do to korala na do korala laisa kadali Allah yeso maccuro wara joro yeso mud to hada al faqih hada al miskin miskini jowari jodi nani ma to anastini adolla da jotto da ama ko abangata gite ndara mo kam ngam dum walojo dum shewujo dum gawsujo Allah wonane barkama Allah wonane barkama to odon nana yani wala hala wi go a wala ha mas'ala walba ngam to awi fa honni kudema an woni wanena min woni wane an woni wuro ma wanena akaza an debbo ma wane joga agadro be mi gardro be debbo yo debbo ma do sey ngadda an wadane barkama Allah ke jam wat ko jolo don nawo ma o dilla nyaaw sey o tefa debbo man ngam do wana go walojo man dole o yo tefi debbo o waddani walojo to hande jango walojo don be debbo o wari wutu go jotta ka wi jabbita go walojo wimo debbo ma do sey acca mo siwato Allah siwato dunga go taw sheidani ya mas mush Allah o iblis o wushi no wawa jorana go ha juttani o fotay bo wabo o fotay o sinkaga o jodi o jodi o jodi dera yambi wakkati fere bi adama to bone hebi dum hakkilo wartan debbo mako o yidi dum be dayiti o sendiri be debbo banni huji asare walojo la hawla la quwwata illa billah no waka jorago odo jeedini kallulum bo jeedo tona wal ithmu ma haka dera yambi o ummi daga lesdi mako kafai o sodi be mi hada kalam thiqa ya mashaikh kalam sah yewtudo kar rajul thiqa gondo babal roman labi marki tajje jut ki boba kafai o habbi kiya a hatur de mako o wi to alla muy ka walla debbo mako walla balle walo joman ko mayan bo mayan wadu dagam lawol fu mabbake o yidi warto goro fitra mako wakkati o donno yara debbo warga me bi wakkati man kam kanko kam be bi tema hikka do wala goddo e wata yiru bama kanko ni sewu jonake mo yo wadda debbo kan wala bama ko hande o yerda ko yari kan on ima o lari o ye o jode o numi be akilo ma ko to inaru mala jawwa tta kam noy o ye o hoto e balmol o wi to o yehi o jamti debbo ma ko do kitaymo wallahi so o yuwa mo be balmol dirabe yottago yimbe nani ha bar mako o yo weri asare man o do hattini ni no heba taw yida debbo mako do sare ko taw yedum de wano je jabtiru be dunayere Allah Allah bo dungo to batil ya masha hada dirabe goddo fere elliti be nani ha bar mako ko waddi mo da ko yidi wargo be jebe matini walo jom wala mo andede sike wane do gar o fabbi babal ngal o yidi goma bo e bayi goma amma sini sini da ko e biata oro jogi balmol botemo zambe de be mago dikka dara halama jango be yone dokkiti mo de be mako wusi idan hadi musiba ya mashaya ureshin ko en onno jara rewbe mudum be ngarana dum barka hande bon don zaman men dum timmata kan jum kam ibda adam en famda kilo en do dudi to ni di adama jo do jogi batil sankitan wodi jabo be batil man boro kewi to hala do dudi jowi dum zaman dume bo zaman teknologi zaman hakilo zaman ferdu zaman yakeji boddi zaman bibbe adam en do parnoro uran artube margo hakilo idan mardo hakilo wada kugal bana gando wakkati makan hakilo ma kola ngam shirku do porni o don no rewa goddo man hande de rewgo goddo man timmi o hepti hakilo ma ko yawno jappi debbo ma ko do der none tele gadan node zaman der none tele gadan de zaman man debboro yimbe jurja ha mako yani ore don muyamo hauta be mako ore don muyamo hautan be mako ore don muyamo en vita mo nyande fere e pija be mobodo odon yani debbo man do yimbe jurdon ngara ha mako do hauta be mabbe odon lara mo burata yatugo be mako
nder worbe man bo be don dara kambe babe kepta debbo man yadan be mabbe na model mabbe na model mabbe de mabbe na de mabbe Aisha bi banni don no jahiliya debbo man wakkati fere oreda to oredi o dayiro kanko on o suba nder yimbe man do mo o yidi linjiti go bingel man Hamudu mo linjiti bingel Hamudu parka yi woni gorko mako be abo ngurta ke zero هذا كان موجود في عادات الجاهلية لا داج جاهلية لا داج من دون أندي بدر كثير مثل هذا وأشد من هذا إن أندي لا داج من بو كثير بني له هي جن بيت آدم سكما أيم بوفران بالله شنيدو ها جل ببولاتي ب جل ببيت أم جلون أما جوجي بال آداج بوفران بالله شنيدو بدون دار كان جواني سر دون هايم ببني بو none didi do be godde don nekewe jahiliya der none godde bo goddo yidi debbo be matinam o jama debbo walla wiya debbo maraje te go mo gam Allah o ya walojo mako o jama walojo mako jama debbo debbo to jabi be matinamo debbo yerdake on tetete dira bawo man be gada wakkati be mopto be kabbategal be sedobe do don no jahiliya non de ne biden do kayre annabi jotta bisini kayre woni jotta tegal gal islam mo yoro derabe sum al adab non ngada zaman jahiliya ngata biti zaman men annabi jo irliti wartiri dum dum tina der al adaji bin be adam en ngata derabe masalan to en koti masala ha tele goddo to jami debbo do o yara gawri sottirdu on der ala da yimbe a wuro meden na dum ala da yimbe a gure godde fer o yara gawri sottur balla bo yara lumce jamrude haddingo yani dagam jottaro kanko fuddi haddingo mo bornugo mo yidde bo borna mo je bango ada manal kalam yani o nasti o sinyi timmi wala goddo warata do sinyi tirmako la yaqtibu rajul ala khidmati akhi bawo man o yaran gawri oyaran kaza oyaran nalle oyaran yadi min al adat nyande tegal to wadi en dokkawta kabbe tegal fajira masalan tel kabbe tegal gorko do ho kuje masalan kuje bangrude yimbe gorko kocha kuje man njara ha sare debbo yimbe a debbo don jodi an jabbo kuje man ko der al ada ummatun min al umam yimbe fere bona badi al ada ba kuje man to be ummake jemma be do kora debbo be kuchida be kuje man debbo wuchida be kuje man himbe do consider under al adam wuro men gam dume gam debbo do no gorko nyamnirimo no gorko holtinirimo fu to baba nyamnay mo holtinay mo larata mo bangam no gorko mari bural do debbo pat bural baba bural bural gorko kanjum der al ada yimbe man be dari dikka ho salum ceman wadda de asare baba ngam no de lati fu ko de siper o meday siper amma baba wan harti borno go mogam ada min shiye bil akhlaq o yimbe dari no der hikmatu rijal min hikam ar rijal min hikam dhabi lo kul der hikma ji marbi akiloji jayyid dum umme be ko sadum de kora dum asare asare gorko de bo shida be man to gorko nasti di be debbo debbo man o bikir o buduru wajo der al ada bi be adama en der al ada ji boddi di be ngatta gorko man saho debbo chaahu accu sadaki non o saho debbo man chaahu non ada jara fi adati nas ha tele ji bi be adama en ngatta al ada ji men hangon den al ada ji do pat sharia yididi ngada har min tari fannadi sobo tirta be wunde haram fannadi jottinta haram wala iskal do maji wa min huna qala al imam malik wala warada malikiya ebi idha ta'arafa ahlu baladin bi hadiyati al urf hukima biha to yimbe wuro andindiri ngadi al ada akune mudumen be dokkal gal gorko hokkata debbo bawoto bangi mo jango man ngal hite do gorko man sey hokkamo to wodi taqiban li khatir al mar'a ngam dum wallitan ha tabitin go ha jo itin go tegal
ha wellugo tegal baawo majum hado moti en gurtini gaidaaji mawdi be bi al adatu muhakkama al ma'ruf urfan kal mashruti shartan al ada kitamum toggan sharia do tabitiri dum fanna dum lotu traybe sharia al ma'ruf urfan al ada doggunga hakkunde yimbe mbodnga ha muamalaaji mabbe kal mashru'i sharan bahunde latine sharande a sharia kuje de limtuden banni dume wadi go man istata'a minkum al ba'ata ala tazawwaj on bawo do bango bawde hokkugo kuje biden do bodderabe to de jottinan bi adama ha o jaba nyamane dum torramo walla hokka ko buratamo la yajuzu shar'a dum daga ta ko shar'a gam sey be sharia la daji man kuwata kanjum goddo to wawi hokkugo sadaki boro temere no wawan fajira o sawade gon boro ji walla wawan waddana mo hunde ani to be bi hadiya do na baygo sey hunde marde kima ngam goddo kata goddo sey to yidi dum monturiel gel bor didi non ta hokki gel goddo hadiya ko buran monturiel man worko dum battidinta berde mako eni ramziya hunde man de lato dum rams der al adaji der sunnaji ngadi der rabbi ha ngendam bibbe adamen kolta julde to wadi gorko holtinan debbo jotta gorko foti holtina debbo to julde wadai holtina mo turmi hol chatgol holtina bingel mako lumse sadde julde wadi o holtina mo noy yumkine ma shay ya mo hoccu kidde mago je koltinno mami go hoccu de julda an ka waddana ko gol bordi di bo min kam mi holtini julde robo mi holta da minal minal minas sunan minal marder hadaya ji battirin tabi adama ko dokkudo do mo hunde marnde qima bo amma wakkati hunde ne bo to ne wari do sey dokkama ko ne otaki qima bo ngam di do felo tiri be wakkati mare al adaji boddi don nasta wakkati majum do pedo tira be sunna be sunnaji man jirrabe do misalu jiha muamalat banalimtuden ha tele banalimtuden ha al ada huwata amma dum tongete be ko shari'a mari haje kanji modi e mikal mashrudi shartan al ma'ruf urfan do ko anda ha al ada yimbe dum boddum hakkiloji ceddi jabidum berde lati de ceni de jadi be ko wadete majum man do dum asli bo ha alaka jimbe do wala de wala mas'ala man kam na de be bolwanten kal mashrudi shartan bahunde shartade dum e shartade do yimbe be andi der alada mabbe bamiden to goddo nastidi be debbo se hokkamo dokkal dokkal man do shar'i non sengal wada ban kal mashrut hunde man do to de wadai yata de lato do bashar'i der shar'i di bangal amma fo de bawde hande dum ittake dum ittake hani be durgo zamanu do foti alada wal man kam gol wirnake kan gol ngam dume wadi ngam depense di je ngadete ha tele man dépense je ngadete be satu go yakeji be besugo kujero ngari nyami dépense je ngaya nastiri dum derdo automatiquement wodi kuje go efere don no ngare boyma amma jotta de ngadatake wodi kuje ngadatake boyma don ngare hande walima no wadirte hande fere be wadirte boyma boyma imbe don ngara walima wodi jina ji wala jiro boyma do ko dum wala sargata ngena mimbe hande walima wala shi belduma yimbe na sarkal mashru'i shartan rodi fu ko inde bo se wona kam e jara ko gal yimbe mo way way no kadum shi kam se wona kam yimbe biya gato kalite di mum sanjake hakada yo do de bibbe adama en dari de pas di duri do mabbe do kambe be hore mabbe ngayri ti ala adama be fay na be joni be geuti kam hakkiloji mabbe sheikh inon ko wi do man automatique non dum jotake banni wa sharia to ridu dari sharia bo yidi kuje banni annal waqt la sheikh sharia bo don mari haje hudugo be irin betal hade be mas'alaji latidi tipirtindirta be dina di ballitan ha dabiya bibbe adamen amma di ngala alaka be dina yani en biata goddo to hokki debbo mako ni mbar jari mako buran mo kayla allah halal jawdi man larata nu faye man larata so yende riya ha mas'ala man allah rarata allah larata dokkal man non dokkal man kam dum al ada wala dume wadi
hangal wo'ina yake kugal mangal feda berde bibbe adama en man to goddo besdi wo'in go anniya ngam Allah bo do bo heba marjari jurga marjari Allah timmata yo do cenditite nakune dewe dewe be muamalaji dera be ragare bolide ambe foda go wakkati sami jatta bolide min ferem eno chakita robe ko larani masalihul mursala masalihul mursala bo bibbe adama en to pamay boddum dina do do don jilla kunne bid'a be maslaha mursala mamana maslaha mursala maslaha mursala do shari'a tabitine to hunde man de wadama nde woni ha yake man do nde nafan bid'a adama en de latoto do maslaha mabbe maslaha man bo nga doggan nga do fedo tiri be qaidaaji shari'a be asriji shari'a amma en famata hala man sai be misal annabi jaro o yedi be sabu en dubi o winda alquran quran winda ka zaman annabi jaro hadis winda ka zaman annabi sallallahu alaihi wasallam amma hande no tawa quran do na deftere hadis do na deftere niga to en bindi alquran ka en gadi bid'ana to en gartiri hadis a defte ka en gadi bid'ana do na bid'a inne man maslahatul mursalatu hada sama la bi dalil Abu Bakr radiyallahu anhu o mobti sahabo en der sahabo en man Umar o yibe o min kam ko ndarmi dikka binden al qur'ana deftere timidini qur'an do do winda ha dereji ido sankiti ngondo na hawane ngondo na hawane sahabo be fadde adili be wala nasina do arfere derra sabiquna al awwaluna radiyallahu anhum radwan an nabiy jo andi be dali suraji fere do wodde do kunjidi wodde kunjakidi kibindada aya je godde fere do binda derewol kaza de do binda do laral kaza de do binda dede ko be bawata windugo za padum do wala ko jippoto ko windaka ga bamba dum hautaka ha konu der konu jidi asabo en je bawo mai go annabijo be bari kunji be qur'an chapande je dato ila sahabi rasulillah kutil fi ma'rakati al-yamama halis dinash halis riyad abab albayt engal jibail hande ndebe ngarti be mbika Abubakar Abubakar wi wallahi mi do hulto ratta qur'an do de yejjite be dillugo hunji be de o wi Umar Abdurrahman ibn Auf Uthman Ali ibn Abi Talib Zaid ero kibar kibar ashabi rasulillah shuyukhul muhajirin wal ansar o mobti be wi be o min kam ko ngimiro dikka kauten binden qur'an do pada deftere wore Umar wi moyo kay ya fa non gatten hunde de annabi jo wadai adi masala muhimma jida shaikh sahabo en do be fuma be be gerdaki wad ko hunde man fil bidaya dume wadi ngam masala man do hidde ko kepta dum maslaha mursala wala dum bid'a do se be andal kanjum hande go do tawakkilo mom ittake be bid'a do o wiya a to wad goddo a bawli man bid'a gam de kana motoji bo bid'a annabi jo waati moto microphone a jurde na dum bid'a joda go do ban jangana bid'a wurta go balle tati wala balle chapanne de kam ko ni ngadon le kolle bije nay da fari bayna al maslaha wa bayna al bid'a tindi ditta ko ne bayna maslaha mursala wa bayna bid'a en lora ke amas ala wal ngollo sabo en non dar Abu Bakr anumi ha ngada hunde amma annabi jo wi ay wadanno de Umar al-Khattabi derabe Abu Bakr sedai don lorti lorti na dama mas'ala wal man ha Allah cen do famni am ko famni Abu Bakr ha der mas'ala abgo be yimbe mi be do kata zakka bo Umar wi hatta sharaha Allah sadri li ma sharaha li sadri Abu Bakr annabi jo kam me dai habgo be julbe julbe non o ya waba be mabbe be don bi la ilaha illallah amma zakkata be be do kata annabi jo me dai habgo be e anna Abu Bakr ayan kaba be mabbe na do fu nder kuje marde haaje andal tabitina kiita maaje sendita hakkunde bid'a maaje be sunna hak sendita hakkunde bid'a be maslaha mursala sahabo en go be lori be paami rayuwol Abu Bakr haro ten lora ke hadis annabi sallallahu alaihi wasallam wi be yo tambinde ko dume sai qur'an ngam dume ngam ta qur'an jillo be hadis Ali ibn Abi Talib de sahabo na nabi jo wino be kauta hadis be binda e bi hande kam na wahyu accu jippago qur'an na jillata de kam binden ma hadis
hadi maslahatun mursala annabi jumai huje be quran don maya quran hautaka yimbe tammi wargo kambe be kujaki quran be anda quran sam eto be tawai deftere hautude no masala man woni hado sahabo en kauti rayuwol mabbe timmiti do hutinirgo be maslahol goldo ngam dume ngam gol do yada be sharia be asli sharia quran hautaka winda zaman annabi jo ngam de timmai jippago de do jippo de windugo asli don annabi jo kana bindudo to aya jippake o wi'a ko ce aya do kaute be do binde kaado surawol man ni inde magol annabi jo der windanobe mo ali der windanobe mo zaid der windanobe mo usman der windobe muawiya annabi jo don mari windobe sappo e gelle secrétaire windobe quran to jippake asli windugo kam nado amma na hautaka ko wadi hautaka bo annabi jo sedai ha o badi mai go fugurando jippodo mago idha jaa nasrul fath jippake dei hajjatul wada annabi jo bawo mai hijjugo be lebbitati muharram safar rabiul awwal lebbidi be sedda annabi jo mai bawo man bo Allah jippido watta go yawman turjauna fi Allah fadi be ko annabi jo mai man annabi jo warti nyau nangi dum o yebay jora go hauta quran wal mawbi ndangam dum nga wandi wodi windo be de Allah ni de alkata nder ren go de do windu go de inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu nder ren go quran windu go de ngam to de windaka de lena tak hakke ben tawinde de rene de timmida jangende quran zaman annabi jo don no winde amma windo raka be tobbe fa wala tobbere gafu wala tobbere jin wala tobbere ha wala tobbere kha wala tobbere arab en do andi dum be andugo mabbe arabiya be fasiyante ko mabbe be jangan ko wala tobere be jangan kambe ko abu jale man jangan sahiha wolde mabbe jilake be tana mabbe wolde lamde be mari de zaman so giderrabe nei julbe don lura ha jangugo huzaifatu ibn al-yaman zaman mako warawi usman ibn affan adrikal muslimin yuda law ta julbe lura ha qur'an bawo man bo kafa jangara ngam to be luri te kitabillah lurgo ha gada man kamin babi awla ali ibn abi talib bawo man dirrabe andal nahwangi wangi andal tobbe wangi nasr ibn hasim min al-laythi zaman abdul malik ibn marwan o bin o wadi tobbe fanda tobbere mum gafunda tobbere mum handa tobbere mum khanda tobbere mum ba ta sa dal zal ra zai no cendi tirtendu min be ma arab en be wolde mum jillima ba way sendi dirgo sakko daram be enen nahnu al-ajam min al-masalih al-mursala annabi jowade dum ngam haje man wala na haje man wadi sey dum wade ngam to dum wade buran timmiditta jange ko do moti e min der masalih al-mursala fadlan dum be en gadi dum derrabe alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin لسمى سنة أم لسمى خلفائن كان جمد رابي صاحب وانتون قالوا ان كل مسلا مرسلة هي سنة أبو بكر وان دي قرآن عثمان أو تي قرآن دو والد قريش بيدو كوبي قد يفعل النبي جو عمرو دين لسمى سنة ما بيما أما أن النبي جو عمرين لسمى دين سنة عبد القادر جيلاني أو أحمد تيجاني ولا محمد إلياس ولا فلان وفلان النبي جو والوية على ما بيما بيدا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين صاحب النتبه بفضل الله تشندو يردا كيرمه بينغا كابيت اما كو بينغا دي فودو مصلحه مرسله يودو ندير مصلحه جي مرسله ها كو صحاب ان غاتا كو النبي جو وداي اما او غادوم او وداي دوم دو وانغان مو اندانون ويندو كو كو بيندو القران حديث بو ويتا بيندي اما كونجي غامتا جيلو بي قران قران اتشي جيبا غونون ان بيندا حديثا dadu jillata ko nane ma illa man etwakiloji men fata biru ya modi be men bi accunon ma goddo don der sahaba en nabi jo waro sinkani en nabi jo onon nana hadise ji jur amma wallahi o yidi o windari en nabi jo mi dungana ke ma windu an ka windu dum moy abdullah ibn amr ibn al-as abu hurairah bo don nana non hunjo abdullah ibn amr bo windi hadise ji duddi ko walliti mo don ga don no winda abu hurairah be windata par fillake ujine jego be goddo annabi jo mani mo mani akilo ma ko torana ke mo be hunja go be famu ni ka sa jisman bona do winde lakin kana fi nitaqin dayiq o winde ha nokkure latine tani dilli de sabo jo goto winde ade suttu be bindai yo kuje bani derrabe de don limte der masalihul mursala
nderman microphone annabi jone settinango jipido Abdullah ibn Zaid wore wi annabi jo o hoydi settinango annabi tabitini settinango ma Umar bo wi koydo do banni Allah cendo yini be do annabi jo wi Abdullah ibn Zaid o yidi annabi jo wi mo ya settin o yidi kanko do lato o ladan o settino ya ha madina ya mashaya amma annabi sallallahu alaihi aina bilal toy bilal yona ne yam fa innahu anda minka sawtan ya abdullah o burete fod go sautu o burete lab go sautu o burete taw go sautu ya abdullah ibn zaid annabi jo hutini rai sautu lesdo abdullah wa settin go kam amma yimbe jurnalata o joni bilal mardo sautu tawdo o wi dum ya settin modi be men nitto microphone do o hosan o kan abdullah ibn zaid wala be microphone he ngam yimbe nanan sautu ngam ko maraje nan go sautu be soyde wad ko erar ha lafazuji settin go ma aseni kam to andal yottini no zaman annabijo microphone don annabijo wutiniran microphone annabi tayyib don ba o gelodi motona wala avion wala zaman to moto wala no microphone wonirta babal ma enenen don no mari baskuruji amane ngara microji da micro wangaino en don no mari motoji fu bebe amana micro wala julurde men no wakati men ngam micro fe taki eno zaman annabijo dibu jinere be teme tene ina micro wonay de micro wonay annabi tabiti micro de de je wawata kreyo go wakati mako dande bilal do micro de ne mawde yo micro won go dum zaman jotta der julurde min al masalih al mursala der maslahaji mursala dima derabe ngam ko maraaje do yimbe nana sautu goddo man kanjum derabe der hikmaaji ko cakidirto den bolide meden ko famnata en dina men boddum dum generation en tammi ummago eren jotta ngiyete no enen tammi margo taniraabe yeso taniraabe janiraabe eren babiraabe eren goni mawbe yeso eren be beta die gol basata yaani da diem da ndani da pul debbo am ran ladin sayqal lana hada fil mustaqbal nani taraabe hadi latifa faida manga jam da ba masala النبي محمد صلى الله عليه وسلم وي بلابي تنام بلال ستنا نا بلال كم ستنين دركي ستني دو كام مو دليل ستني ستنا كم عمر اجي يمبي فودنا اني تو يمبي غادي عند انجولا دار جلور دي بو ولا حاجه يمبي يا في جلور دينا لا حول ولا قوه الا بالله لماذا يمبي دار جلور دي تانتو ناني هي ان هي تو تاسو جيرونا يا سي كم كم بو سي بينانا اما يمبي جاغوني دار تشالاجي a patule fere do ka wala haje be nana kam limada annabi jode nasti der julurde o wi bilal darnu de bilal darni do bilal wadai la dan baje ngaten jotta imbe buran temere ba julurde annabi sautu annabi jodo he an imbe nan go ngam settinango kama dilla a dayru ko do fero nan der sudu nanango ko wandi ler bo settinango do nan go man wodi khairu ngam ha jaba ko wiyata ngama shayira lutta der shayiru l'islam to settinango timmi kam yimbe andi yimbe jan julurde ko yimbe ngatta der julurde kam wala iskal yimbe man be nan tira ko nabe wala haje yimbe tala je nana sam annabi ne nasti der julurde wala la dan wala nan tino bilal ku gal mu way der julurde to bo der hikmaaji de annabi ci wadi der rabe kanji wadi der rabe hande be don nana tabana journal a tele tereji saudiya majlis shura bana samle decreti urtini luwol luwol man bongo lasta ministere affaires islamique ministere affaires islamique go affiche ha julur e be liman en chak ngomnati yidi wi go bi adama en tabe kutinira microphone wakati julgo alkaweji limata ya mashayikh microphone gurtoto nga yasi e kutinira microphone der julur de microphone out be der don limata ya mashayikh hab jotta kam dum wuro julbe julurde dudata wuro manna tuna dudana wuro man yo silama bona be tonu go sawu ngam alkaweje do dum sunna imbe ferna do ko kude mo fere e to fattu de ore bakin julurde no gas sawtuji man no ngatta deral yam na sunna hada min alhikma fi din ko maraje do yimbe wonbe ne julurde kambe be nana qur'an man
enana ko liman man wiyata amma yasigam gam alkawete don lube na dokkuwa l'hôpital jina dokkuwa himbe dokkuwa ya goddo fere julai julai da hajjem makanyum yo kanjum der laba do tawin hikma ha margo andal amma ndi to biya da mafamai jina do ko ladan man je sai ko to woino bila dalila do ma to himbe bi dum wora himbe ah ladan non woraina nay be pini tawina ma lazo bi shadid bo tawa julbe be be ngodi akilo be dido Allah be tato be don jula derabe liman be himbe do baawu mo liman wi Allahu akbar ladan baawu bo way ladan non harka Allahu akbar amana ada ladan je harka ta do moy nanata mo e goddo je be daro dido kam kam kay da lata go ladan na an aladan min miladan ni kam moyna nata moy an bobi de der berne bo do wiata der berne bo do amma to bibbe adama en anda dina do warat goddo wari jamiya o wi o juli a julur de ladan wala be don nana sautu le man o yi amallum fere mallum man wi mo julur de to a juli banni fu to be timmini tuji da gabla sudi balak hala dari bodum don na der sujideje gabla be badar wodi ala ladan wari na asmawi yunala darina wala jeftiman fu wala dumi winu modum hawa hawa tan winu modum wa an taqulu ala allah ma la ta'lamun yo kanjum annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi bilal settin amma o wi dum walla tan der julurde hande annabi jo nyawi o badi mai godo nyaw hebi mo sautu ma ko lesi jamum ga annabi jo wi kanko to nyawi do ba yimbe dido to nyawi der meden to hore ma ko don nawa do fotan ba hore am be hore abdurrahman to don nawa kanko kuje man nyaw man do didi allah hautan da mo badal godel inna wa nabiyyu rasul fa yasbir allah bizda mo daraja o burane daraja sautu annabi jo be nanata allah cewdu man nabi jo wiata harun bo na bilal de abubakar wadi ladan na ladan abubakar nan tini annabi jo wi allahu akbar abubakar wi allahu akbar imme je bawo bonana total killa samana yani dubi sappo annabi jula ni sa bo ndo wala la dan baje ngatte na julur de men o buran en julgo o buran en andugo dina sa bo en buran andugo dina bo amma to sunna sotti bid a joda kedo hidde ko bid a sotto sunna joto babal mu chaddu jamu bi dalil goddo jamu wala problem yaw nyaw hebi mo o yambi tan be lawti nyaw kan waran hippo mo kap amma yambi tirgo gana se be akilo yo kanjum sunna to don asli na le ma sunna amma to nyaw wari hebi himbe bid'a do tawa bid'a man neban gam dayan bid'a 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 jur o wartan der shar'i je julde o wartan der farula julde alla be dum shar'i annabi jo be dum farula fu bo ate muskila man ha famgo kuma maslaha mursala kuma bid'a yo hado microphone wala tende de julurde dum maslaha mursala dum wade fodde haje yo ko mara haje be go ko mara haje be settinango bo sunna settinango do wargo juude mum ni to goddo wadi juude ni do gam heban harka sautu mum towat amma la dander juude do wara juude ni na watta juude ni ango bo do wadi bayim be non rabbira bayim amma no watta ni idan haraka der julurde wala haje haraka dakhul masjid wala haje to amma ya sai settingo kai do mara haje haraka kanjum ne microphone wangi no sautu goddo towiri pat sautu microphone buran amma sautu microphone tan bo daga ta ko derrabe hado pameten masla mursala bo tayti na imbe abida no modi be men bi jottaro zura wadi ko chen radio be cassette ha der cassette man do cettinango makka don der ton bela dande jo makka walla bo amar wado goddo man dade ma ko welle to wakkati settingo wadi do dokkel la dane na julurde biyen mo mabbita settinango hosa microphone o fala alerton en don nana Allah do weli hada la yajuz bil islam na microphone huwi dum amma microphone huwi fi masla ghayru mursala settinango kam na settinama dane man mala tema buran welgo amma daga tam la yajuz bil islam masla mursala fo tuhaddu bi haddiha daga ta ko bibbe adam en gada kasse non je settin go mbiya wallahi la dan do de weti fu yob godum neno teddurum tema e bata war godi e jotta kam en gaden makka set je settina go tan to mangari banni en i kasse man en gaddi microphone ale settini timmi e sai banni suba banila walla bo jotta kam gaden alarme
4h do tema 3h do tema la dane batayago ciutinenen mo gadanen mo alarme to 3h wadini microphone do hubbi automatique dum settina fere majum to settina go timmidum daro e batar go dum na dum wadoto technologie ma dum don dum wadoto wala iska awadan alarme settina go settina to wakari julgoadi jotta bo telephone je no poti settina to wakari julgoadi to en gadi microphone les manna fatu de funana kanjum daga ta ko mashayikh la yumkin hada ayi anna alahwal kanjum derrabe daga ta ko masalan yimbe be ko chaka set ko sura wal golenon jotta do be gada microphone be gada sautu volume e be na yimbe pala nana burana fatu de nan go burana wadaina an burana boddum jotta der suma e wori bello banan go burana fajira non witter non wala setter non ngaden sautu fatu de paddon nana la yajuzu fil islam jangwa sudu ma fere ma jangya chala je modon amma ngadon non yimbe fusenana ngam dina islam na dum dina haraka Allah rewrata ka islam be haraka Allah wala itta haraka annabi jo tawi yimbe dokki jaro be sifleji be haraka be dikugo tappugo bandu mudum bani be kijirtano fil jahiliya النبي جو إتي العري والتصدية والصفير وما كان صلاة عند البيت إلا مكان إلا مكان وتصدية كان يوم دراب الدين تم جدك كان كوني مرك فصلي لو دي ديكم باية سباقو دو مصلحاجي بيتي دي مرسلة دم سنها أسلما دم لا تتاكن دير بدعة ونقو دم بود تقنان تائن دقنان بدواجي الله شنو فامنوين الله شنو يافوين هذا وصلى الله وسلم وبارك على